bandiraɓe jam ari agence Belendenndy ari caɗele mon ngasi. Agence Belendenndy addani on tereŋaji kesi tereŋaji jaaƴi gondi e nokkuji mantidiɗi. Agence Immobiliere Belendenndy ina jogui coopérative tereŋaji to Tivaouane Peulh, coopérative tereŋaji to Toubab Dialaw woɗɗani hay seeɗa centre de foot mo Jules Bocandé, wonude coopérative to Ndayan woɗɗani kaggullade port mo Ndayan ha ton to yen e nokkuji goɗɗi ko tereŋaji jaaƴi tereŋaji moƴƴi tawateɗe e nokkuji mantidiɗe. haɗani ɗon agence immobilier Belendenndy ina dilla kadi to banggue mahanteje kala ko fati e bâtiment hani e golle travaux publics kono kadi to banggue jeygu gila e marchandise e ko way non agence immobilier Belendenndy ina dilla kadi e fannu jiggugol kono kadi e yeytude hono import export hani to banggue kaɓirɗe fourniture e kala ko fati e ko ñantata bureau. Ina wodi kadi to sengo gardinage hani e to banggue awo. Aɗa yiɗi terrain walla ko limtuɗen ko noddu ko ɓuri yawde e yaccade gardiɗo oɗon agence hono Alsan Ba e 33 864 39 73 walla mbaɗa 77 557 40 85 walla mbaɗa 77 202 19 56. Email ko belendenndy1@gmail.com. Agence immobilier Belendenndy nimsa ala hen ko belamma tan.